jam hiire mon bandiraɓe fulɓe fullaɓe lamɗam wiyoɓe wimi e wimami ɓe funnangue e hirnangue sahale ɓaleri e kala nanoɓe ɗemgal pular eɓe dandaleñol woni goƴa mumen to gonɗon en gonirɗon kala nden ka Allah e kisal mum yo jeeli to seeɗa mon to banggue gaci to ko Amadou Accel Gueye gorko mo Guyi woni Guyi Kare e Guyi Kaaƴe karte nammade kanko falidani en gaci ɗi no hannirta dani ɗo e yesso haalirde nde ko musidɗo mon Abdoul Wahabou Kane gorko Mañam yoroyaɓe aljuma 14 lewru 11 ɓuru ujunnaje 225 ɗo e nder wuuro wiyetego Modena e nder leydi Italie tedduɓe hettiɓe hande noon yewtere meɗen ko dani sifori hande kalaten koko yowiti e sutura so wiyama sutura tan fulɓe foof gandi nanoɓe ɗemgal pular gandi walla ni hay arabeɓe so nani sutura ene gandi holko woni sutura nde wonno ko helmere dolade ko toon ummi wadde hewɓe ina gasa tawa ina kutoro konngol ngol tedduɓe hettiɓe hande noon sen mbi ko sutura kalaten holɓe kaldaten beele ko worɓe ten kalten goppen rewɓe walla ko rewɓe goppen worɓe beele ko sukaɓe goppen mawɓe walla ko mawɓe tan kaɗino mumen ala jiɗɗen koye yaajinude toɓɓere nde kono kadi eɗen gandi kala ko mbawɗen hen joofade jomumen hakkillaji ɗi ina mbawi kadi joofade woɗɓe ha heewa kono ko yeru tan dokkaten enen en barminat tan so wiyama sutura gorko e debbo foof ina kani jogade sutura galo ina hani jogade sutura gando ina hani jogade sutura cafrowo ina hani jogade sutura jontaɗo ina hani jogade sutura kala mo ganduɗa jogui ko yeru no tufde ni ko tufde ko heewi ina jippo hen on ne hani jogade sutura so sutura ala hay hunde wodani so wiyama kaari ko moƴƴo kono noon o wona bawɗo moftude sutura wono wawa moftude sirru on ɗon omo ayi walla mbiyen ni o fuɗɗaki ni kaari ko galo kono noon o wona joom sutura kala garɗo e makko woodi ko woyti ko ɗum woni ko yewtirta so goɗɗo ari kaari ko gando beele ko ceerno jangguinowo walla ko ceerno e baajotoɗo walla ko ceerno cafrowo so tawi o wona joom sutura on ɗon gueɗe makko ko heewi ne ngakki hen cafrowo ne ko noon woni docteur e ko abbiti hen jontaɗo ne ko noon yoga hen ene yiiɗa ɓattade ɗum ene yiiɗa jokkodirde e ɓeeɗo kono noon so tawi jomum wona joom sutura e ko hunde hawnide walla men ko hunde hulɓinide ko fewti kadi e debbo ko tufde so woni debbo o woni jontaɗo mawɓe ne ngara heccuɓe mo jibinɓe mo mawninɓe mo ɓe o yiƴƴi ha ni gandanɗa hoore maɗa e wonɓe less makko ina mbiya ina koynomo ɓeɗo foof ina mbawi tigui arde ɗo makko ɗo kono so tawi o wona joom sutura o bonnat baaji o bonna barkeje ndeke noon heddiɓe ne ko noon
sa woni galo miskineɓe ina ngara waytade caɗele mu'en e maɗa ina goytanoma beele ma wonko balluɗa ɗumen so tawi a wona joom sutura e a woppi ko poɗɗa jaggude ko sutura woni foof wadde noon ko nonne kayni hakkude resodirɓe ko nonne kayni hakkude hoddiɓe goto kala ina haani jogade sutura jogono goɗɗo o sutura neɗɗo yo reeno joɗade yewtere nde ganduɗa nde o haalantede ko e suunde wonno neɗɗo ara haalanma caɗele muɗum so rafi wondi so basal wondi so tawi ko caɗele goɗɗe caɗele aduna wondi ara waytanoma yakorade ma tigi ma wokko ballidɗa ɗum wodata kedanɗa ɗum so ngaluma so yewtere ma welde so peeje ma so peccorde ma so wasiyaji maɗa iwo ari ɗaɓɓirde e maɗa so tawi o heeɓiri ɗin ɗon ne mbawi naftudemo so wonti kanko so rumtima ko ɗum jewtirta a no fonno wade ni de wayani noon wadde noon tedduɓe hettiɓe kala ne jiiɗa neɗɗo dañi caɗele ari ina waytanoma yenane anne janggo e jaam aɗa wawi jogade caɗele ko gonɗa galo ko foof ko gonɗa jontaɗo ko foof ko gonɗa cafrowo ko foof ko gonɗa jangguinowo ko foof kala no mbawɗa sifrade anne wasata caɗele ɗe joguiɗa woda mo goytanoyɗa so tawi noon an sa waytanama a wawa moftude sutura wadde sa yeehi banggue goɗɗo ne aɗa wawi dañde ko way noon so wayi noon ne kadi fota bettudema haaliyanke goto o wi sa mucci hoorema muusi tan yenane sa mucci goɗɗo ko noon wayata ɗum noon bandiraɓe battodiren hakkillaji jogoɗen sutura e koye meɗen so tawi tan jewte meɗen ɗe belata ɗe jirwata ɗe juɓɓata no jiɗirɗen ni so wona joɗiɗen eɗen cakta sirruji nden ɗon yewtere hay leloyade ɓuuri ɗum yoga hen noon hankkandi wonti rafi so e laana kawruɗon so e oto kawruɗon so e garas kawruɗon e kala ɗo mbawɗon hawrude ko faaɗi ko foof ko ɓitti ɓili ko pop omo wawi heññude hen e haalde bonnude nguru goɗɗo wona ko moƴƴi wona ko yooɗi wona ko feewi ete goto pop ina foti ina daña haaje goɗɗo o kala goto e meɗen yo yenane ina daña haaje e goɗɗo o sa woni jeeyowo aɗa yiɗi coodowo sa woni gando aɗa yiɗi almudo sa woni cafrowo aɗa yiɗi cafreteɗo sa woni demowo aɗa yiɗi tigui tigui jiggotoɗo wadde kala ko mbawɗa jogade kala ko mbawɗa wonde won katojinɗo e maɗa kono anne kadi wonmo katojinɗa addan laalal maɗa goɗɗo adda lamɗamal muɗum renta wooda ko woni wadde noon mo kala yo tinno e goɗɗo o hormo goɗɗo o teddino goɗɗo o ittano goɗɗo o gueɗal ko ɗum woni hunde wonde fayida ko kalten ɗo ko yeruji dokkuɗen kono joomen hakkillaji jumtuɗi ɗi ɓen ina mbawi tigui tigui ɓeydude hen yewtere nde hande ɓeydo yajje hande ɓeydo yajje nde ɓeydo wadde fartañe kono kadi nde ɗo yewtere ille wona joom binde tan jeyde ala wona kaalowo ƴiyal qur'ana tan ne firo jeyde yewtere wona jannguɗo ha heeɓi gandanɗa hoore maɗa gandal towgal jeeyi tan nde ɗo yewtere wona tan kadi human binne tan kadi jeeyi nde ɗo yewtere suka
ene jeyinde mawɗo ene jeyinde gando ene jeyinde gallo ene jeyinde mo kala ene jeyinde ɗo yewtere kono noon wonɓe ganduɗa e ɓurɓe joofede ɓurɓe fodde wattude hakkillaji mumen eko gollata ko eko kalata ko ayiba moƴƴani aybinede moƴƴani nde wonno so neɗɗo aybinama tan so tawi sutura ma saktama tan an neɗɗo a natti wonde haydara aɗa yaha tan goram aɗa sikka ka cuuriɗo tawa noon ɗo cuuɗinoɗa aɗa yewtide e goɗɗo aɗa haala ɗum caɗele maɗa on goram koko yaltini caɗele maɗa ha laaɓi ina hollito waɗɓe mo kala ina addi hen gueɗel muɗum bandiraɓe tedduɓe hettiɓe ndenoɗen surtodirde so neɗɗo wiyama hande ko galo tan wiye he bone jaam gandumo tawani jinnama kone galɗi kaari ko gando je bone gandumo tawani jinnama kone gandi kaari ko docteur gandumi de o ronani doctoragal ɗeɗo gueɗe hayso wonko ronate henne wonko jangate hen hay sino kadi wonko jangate henne ko heɓate hen ko ene jogui ko renata ɗum rende ɗum de ko hunde wadde fayida kala nder mo goytotoɗa caɗele maɗa o ñawdanma caɗele maɗa o ñawdidire hen wadde hokkudema sutura goɗɗo tinani goɗɗo tintani on ɗon ɓerde ma ina ɓuuɓa e makko kala ko dañƴa e makko a naftorto kono kadi so tawi a rumtimama kadi ɓerde ma ina deeƴa neɗɗo foof noon baɗowo baɗanowoma ko mbasɗa ko foof ko tampuɗa ko foof so tawi ko caktowo sirru ma sa rumtima on ɗon elle hay wasde yaade to mum ɓuuri kono hen saaha goram neɗɗo ne yaara ala e sago tan ko mami yaaha kono noon mo jahata o ɓerde ma deeƴata e muɗum wadde an jahowo ina moƴƴi daña ko ɓumni ɓerde ma kono anne kadi anne garateɗo tinno eto wonde ɓumnowo ɓerde yimɓe tedduɓe hettiɓe mi fawiɗo feɗendu ko jofande tan ko toɓɓe tan no kewɗen wiide ni woɓɓe ne mbawi artude ha ɓuura yajje to banggue gaci to wono toon ko Amadou Accil Gueye gorko mo Guyi en jettimo en jarimo no hannirta ni ɗo e yesso haalirde nde ko musidɗo Abdoul Wahab Kane tedduɓe hettiɓe jettama jarama yo Allah rokku en walde jaam.